jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare hande ko ñalawma aset hawri ko nogas lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar tikiruji men ɓuuri moɗon jiiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden wayno won continue hande salade wasde salade oppude wonde kan nattude wonde candidat e ɗum noon kadi ma en ƴeew jibru wondu oɗo sadio hono e nder parti démocrate en wonande ɓeɗo doganoɓe pour kanko yo o nattu wonde candidat ko haysinde ɓe ngala peeje ɗo lomtoɗon e wonande kadi kanko makko fuɗɗademo dañde kanko président Joe Biden yimɓe gaymowɗe supporte ɗum pour yo continue candidature makko ma en dutto kadi toon to Donald Trump ƴen campagne makko holto yarata hande ko ɗum woni hande ñalawma ɓe garon kanko e vice président mo suuɓi o eɓe mbaɗi campagne mabɓe habaruji men international manaw en toon to Sénégal e Burkina Faso ma jakati toon to Mauritanie men ƴeewen kadi ko kewi ha ɗo jartuɗo surtout ene woteji bannuɗe ñande nogas jeene lewru juin e kadi kanko ministre des affaires étrangères mo Mauritanie ko haalde Jeune Afrique ko fati résultat ji haysindo noon anda ha hande oɗo sadio en seppuji nene continue wonde toon to Mauritanie wonande surtout ene kanko candidat Biram Abeid ko ɗon titiri jon ɓurɗi mawnude oɗo journal ma garto desuji muɗum joni joni siftinde on tan hande ko aseɗa hawri ko nogas lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma garto joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire moon no mbiɗen ni hande ko aset ene wayni ko toon to Washington wono kanko président Joe Biden wona continue hande salade wonde woppude nattude wonde candidat ɗum noon kadi ene ko teskira hono kanko Nancy Pelosi o haalde makko hanki ɗum noon nde o haalde makko nde o haalnima o wi wonde ko e tumnade kadi ko anda oɗo saa joni guila sondage uji ha e kadi kamɓe won député ji walla won yimɓe saɗiyankoɓe wonde won état ji enen gandi ko holko woni e ɗiɗon état ji wonno kanko président Joe Biden so continue wonde candidat ene wayno o heɓata o gagnata ɗum noon ene wayno ko tina tan hono kanko président Joe Biden e wiya wonde ko jali Nancy Pelosi ɗum noon holli ɗum o sekini ɗum noon surtout ko wasdemo welede kaɗon haala kono noon ko famata tan ene wayno ko e nder ko sirruji ko ñohete toon to Maison Blanche hono yimɓe takkiɓe on ɓurɓe takkademo surtout ene jeeya hen famille makko haysinde jomsum makko oɗo saa joni ala ɗo e États-Unis woni ko toon to France ko mbiyate e pijirluji olympique on toon kono ene faama tan wonde ko ɓe goni koye ƴeewde so tawi gonguiraga on kanko oppi hol jogorɗo lomtademo e kadi holno oppirta ɗum woni ko haalte oɗo saa joni donc jiwru wonde ɗon ndu en wayno ko yimɓe heewɓe doganoɓe wonde ko so tawi oppi ɓe ala fof peeje moɓe jogui oɗo saa joni holno ɓe dañata lomtiɗomo e kadi lomtiɗomo haysinde ko kanko Kamala Harris won yimɓe ganduɗa en taw ko yimɓe e jeeyaɓe rokkoɓe kaalisaji parti démocrate wonen fuɗɗiɓe wiide wonde koye kañumen supportatamo kanko Kamala Harris wonen kadi ene wayno kay démocrate ni taw koye sarɗiyankoɓe walla ko yimɓe wotoɓe wonen mbiɓe wonde ko mbawa supportemo kanko Kamala Harris ɗum noon hol goɗɗo lomtotoɗo ko ɗum woni jibru wonde ɗon on sadio eyyi ko anda tan e kikiɗe en hono kanko ancien président Bill Clinton wiyama kanko hoore makko holli support makko no Biden yo continue wonde candidat e ɗum noon ko kanko e joom suudu makko Hillary Clinton mennoɗo wonde secrétaire d' état makko kanko Barack Obama e kañum hoore mum meeɗi wonde candidat présidentiel donc ɗum ɗon ko support mawɗo wonandemo kanko président Joe Biden caggal mum ɗum kadi e ñalawma hono wiyama kanko Claiborne ɗum no kadi ko neɗɗo jeeyaɗo toon to kala Caroline du Nord kañum hoore mum ko kañum wallunomo e hitande ujunnaji ɗi nogas wallunomo ni haw dañi nomination walla haw gagni toon to Caroline du Nord kadi haw wallimo haw gagni ko ɓuuri hewde vote ɓaleɓe donc kanko Claiborne o wi wonde o haaldi e ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude yimɓe ko ɓuuri hewde yimɓe rokkoɓe kalis parti démocrate en o wi donc kene wona 55% e yimɓe ɓeɗon mbi wonde ko kañum en continue supportude président Joe Biden e kanko kadi o wi ɗumen yo continue oɗon banggue
ɗum noon firti wonde ko kanko Claiborne noon so tawi o yanti kadi Biden e kadi Barack Obama haalanta haydara hawnaki kanko président Joe Biden o wawi continude wawde wonde candidat e ko fama tan kadi ene kamɓe démocrate en walla yimɓe hewɓe haralleɓe ko fati politique mbi wonde ko convention républicain ɓen ɗo surtout won gueɗe gonɗe hen wono kanko kamɓe démocrate en ene wayno maɓe jogo chance sibabude goho hono JD Vance cuɓaɗo yo won vice président donc ene wayno ko kamɓe projet mo biyata projet 2025 ko kamɓe ko ɓuuri hewde hen maɓɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa meeɗi liggodade kanko Donald Trump ɗum noon ko laamu makko ɓenndugu e kadi ko yimɓe kene wona temedere 17 neɗɗo taw ko yimɓe supporteruji makko ko ɓuuri hen hewde kañumen bindi oɗon projet donc yiita en e nder convention ko ɓenni ko hen hono kanko JD Vance non seulement mo jeeya e winduɓe gueɗe patuɗe ene kala ko woni bindi yummira bindi ɓurɗi wonde essentiel e oɗo projet e kadi kanko hoore makko mo supporte ɗum noon oɗon projet firti wonde ko so tawi ɓe keeɓi laamu kanko Donald Trump firti wonde ko kala département ji ko wayno département justice walla département ji goɗɗi ko wayno FBI ene gueɗe mbaɗe noon ene wayno ko kanko Donald Trump walla kanko laamiɗo toon o ko kanko jogade contrôle muɗum firti kadi wonde ko ɓe mbi oɗo saaha joni so tawi ɓe keeɓi laamu kala ɓe ganduɗa ko wayno juge uji ko wayno yimɓe agent ji kewɗi ɓe guittat artiɓe ɗum après ko kamɓe ene wayno ko kamɓe mbaɗata hen yimɓe mabɓe noon ko yimɓe ɓe ganduɗa hen supportuɓe projet ji mabɓe supportuɓe laamu mabɓe ko kamɓe ɓen ɓe mbaɗata hen ɗum woni oɗon projet 2025 ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo ene wonande haralleɓe koɓe kaali ɗum ɗo kadi ko gueɗe bawɗe wallude hono kamɓe démocrate en campagne contre makko kanko JD Vance e contre kadi Donald Trump ɗum woni ko yalti ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e kanko JD Vance ɓe mbawi kadi hande fottude lawol mabɓe gadanol pour campagne mabɓe toon to Grand Rapids ɗum noon ko toon to Michigan ɗum noon ko kanko Donald Trump e kanko JD Vance ɓe mbawi kadi e nder campagne ɗo ɓe gonɗuɗa ɓe mbawi haalde gueɗe ɗe ganduɗa hen patuɗe hen oɗo suka pellunoɗomo kanko Donald Trump ɗum noon ko toon to Wisconsin ɓe mbawi haalde hen kadi wi wonde ko kanko Donald Trump o wi wonde ko ene wayno ƴefti kural sibabude défendude démocratie ko wawi wonde foof ɗum kadi ko campagne mabɓe gadano wonande kamɓe ɗiɗi koɓe kalata nden noon programme mabɓe koɓe kalata no kanko JD Vance kadi o refti hen ko ɓuuri hewde hen ko yayji hen ko d' abord ko kala ko woni ko fati immigration ɓaɓe guddu frontiére uji ɗi maɓe mbaɗ kadi de déportation mawɗo ɗum noon kene wiye million ngaji yimɓe maɓe guittuɗu men e leydi États-Unis ɓe jaltini ɗumen par ce que ɓeɗen koɓe wiɓe wonde ko ngala kayitaji ɗum woni ko ɓuuri yajde programme uji mabɓe ma en gartu e ko fate projet 2025 emen gartu kadi e programme uji mabɓe ha hande kamɓe démocrate en wayno oɗo saaha joni ɓe puɗɗima nanodirde wonde so tawi kanko président Joe Biden o jaaɓi woppude walla o jaaɓi yaltude wonde candidat ene wayno ɓe suɓade ɓe hono Kamala Harris ɗum noon ko sibabude wonde ko Kamala Harris kadi joguima expérience pour ardade leydi ndi tawde kañum woni vice président e kañum kadi hoore mum ene jogui kala ko haalete contre Donald Trump ko neɗɗo bawɗo wadde ɗum prosécuté ko jiiɗa ɗum hono kanko Kamala Harris hande towonno toon to Massachusetts ɗum noon koye wuuro wiyetengo province toon o wawi kanko hoore makko futtude yimɓe ko mbiyeteɓe okkoɓe kalis kadi o wawi haaldude mumen o wi wonde ko oɗo saaha joni hono kam président moɓe cuuɓi hono kanko Joe Biden ene wayno ko kanko président Joe Biden ene wayno e konngol makko kanko Kamala Harris ko kamɓe jogori hawde ɗiɗo woseji garoji ñande 2 novembre ko wawi wonde fof caggal nde ɓe batu ngu nde e hirde mabɓe toon ɗum noon ko samedi hande ɓe mbawi rendinde kene wona million ngaji ɗiɗi ɗum noon ko signe moƴƴo wonande kamɓe démocrate en surtout wonande makko kanko Kamala Harris hay sindo Joe Biden salima oppude au moins ɓe jiiti campagne ne ɓe mbawi wawde artirde haqqillaji ɓeɗo yimɓe rokkoɓe kalis pour wallude ɓe campagne mabɓe kamɓe démocrate toon to États-Unis ene wayno ko ñalawma hanki ko yiyama hono aéroport uji kewɗi banque uji kewɗi e surtout compagnie ji kewɗi liggortoɗe ko fata internet e kañum kayumen ene paani ɗum ɗo noon ko hunde hulɓini aduna foof wona tan États-Unis e leyɗele tinaɗe ɗum ɗon to kewi no jeeya hen hono toon to Hong Kong toon to Australie Corée du Sud Japon et Allemagne
France États-Unis ɗeɗo fof ko leyɗele tan gote ko seeɗa e leyɗele limtaɗe ɗum ganduɗa en oɗo pan informatique memi ɗumen ko limité tan kene wona ujunnaji 304 vol kañumen mbawi tardinede hanki ɗum noon ko sibabunde oɗo pan noon o ari ko caggal nde compagnie goto américaine gonɗo ga en toppitiɗo ko fate ene sécurité ko mbiyata cyber sécurité biyeteɗo CrowdStrike kañum hoore mum hakkude jamma alhamis ha subaka aljuma wawi no neldude ko mbiyata mise à jour ɗum noon ko ɗum ɗo ji hutortoɓe page hutortoɓe ko wiyete exploitation windows ɓe mbawi nel ɗum kono ene wayno ko oɗon mise à jour ndeke o yaran no foti yarude ɗum noon ene wayno o dañi pan ɗo noon woni ko wondi ko kala écran ji ɗo ɗum ɗon tofano wonti écran boulage kono ɓe mbawi réglude ɗum e nder 7:7 minutes caggal muɗum kono en taw déjà en wayno ko won avion ngaji kewɗi dirtinama nde ponno arde nde walla nde ponno diwde nde ɗum noon ko aéroport uji aduna o foof ɗum waɗi donc kamɓe oɗo compagnie ɓe mbawi yafnade yimɓe fof mbi wonde ko sibabunde caɗele mbaɗɗe caggal ndeɓe eti wadde oɗo mise à jour e nder systéme aji mabɓe e ordinateur uji mabɓe ene wayno ko ɗum ɗon emin jafnima oɗo sadio ɗum noon haali ɗum ko kanko biyeteɗo George Kurtz ko kanko woni mawɗo oɗo compagnie biyeteɗo CrowdStrike ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe mbawi kadi haaldude Microsoft pour wonde won peeje ɓe goni hen ɓe ndewi hen pour kala ko oɗo probléme ɗo wonno beele ne wawi réglude ɗum donc pour yimɓe pama tan wona yimɓe bandiji walla yimɓe wadboniyankoɓe jane systéme aji ɗi ko kamɓe oɗo compagnie toppitiɗo même ko fati cyber sécurité ko kamɓe heureusement ɓe waɗi pour mise à jour mabɓe ponno wadde systéme aji ɗiɗo dogoji e aéroport uji dogoji kadi e systéme aji jokkodirɗe hen foof ɗum waɗi wonno systéme waɗi crash habaruji men international guidaɗen ko toon to proche orient ɗum noon ko hakkude yemen e kamɓe israël ɗum noon hanki yenoma hono kamɓe yimɓe huuti en wonɓe toon to yemen ɓe mbawi no neldude drone o ene dogui ken wona ujunnaji ɗiɗi mile ummade toon to yemen ha yetti toon to nder israël ɗum ɗon ene wayno oɗo drone kañum no wawani machine aji mabɓe kamɓe israël naɓe surtout en ko mbiyata anti aérien mbawani détectude drone o ha waɗi toon bonandeji toon to israël kono en woni caggal mum kamɓe israël kamɓe ɓe mbawi hande hutoraji avion ngaji mabɓe ɓe naati toon to yemen ɓe mbawi bonnude port goto gonɗo toon to Hodeidah ɓe mbawi kadi yande kadi e nokku goto pewno pétrole gonɗo toon to yemen ɗum noon e wayno ko waɗa sadio noon kamɓe huuti en jeeyaɓe toon to yemen ɓe mbi kamɓe ɗum ɓe mbattu ɗum ɗo fof kadi ne wayno ko kamɓe iran ɓe mbawi condamde ɗum ɗo ɓe mbi wonde ɗum ɗo kadi ko toñanggue israël ne continue ne tooña kamɓe israël naɓe noon ɓe mbi wonde ɗiɗo drone aji foof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ko iran naɓe pewnata ɗum e kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa henna iran ene continue support huuti en continue support hezbollah e ɗum noon e wayno ko oɗo saji joni kamɓe israël ɓe mbi wonde ko ala photo oɗon région ɗo hunde wawi ummade yana e mabɓe anta ɓe jogorani yoɓtade ko wawi wonde fof ene wayno ɓe bonni ko heewi toon to yemen e ñalawma he ɗum noon ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e nder discours mo waɗi o wonde ko ene wayno ko ƴiƴam israël naɓe dufoɗam toon to israël sibabude ɗiɗo drone aji ene wayno ko wi wonde ko kamɓe ɓe mbawa wasa yoɓtade donc ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe mbawi kamɓe koye attaque de toon to yemen pour yoɓtade kamɓe no hono huuti en ko mbaɗi ko ha hande toon to israël en ɗamina hono kanko Benjamin Netanyahu ha o naki ɗeɗo balɗe ɗiɗi garoje mo yetto toon to États-Unis e ɗum noon kadi mo ɗamina so ari États-Unis mo wawi mo haalde mo yaa toon to sud représentant ji wawde haalde huccide kadi e sarɗiyankoɓe américain ji haalde mumen ko fate probléme uji gonɗi oɗo sa joni toon to Gaza hakkude Israël e surtout en e Hamas e hakkude kadi Israël e leyɗele takkiɗe ɗum ene ɗamina noon ko kamɓe surtout kamɓe démocrate en kene woni temedde e quelque sarɗiyanke kañumen koye men so yettima kanko Benjamin Netanyahu ma proteste an jaltani ha wonaki mbasa jooɗade heɗade discours makko kanko Benjamin Netanyahu ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hollude support wonde ko kamɓe Israël gueɗe ɗe ɓe mbaɗata oɗo sa joni toon to Palestine
en wayni ko surtout yenna hakkunde no foti civil en ɓe mbarat toon e palestinaɓe ɗum ɗo ko hunde fonde ko hunde fonde dartade. Habaruji men hannde international toon to Mauritanie tumnade kadi e ko Jeune Afrique windi kamɓe Jeune Afrique ɓe mbawino jokkodirde hannde e hono ministre des affaires étrangères mo Mauritanie ɗum noon ɓe mbawi waddude makko jonde mabɓe ko fate en surtout e woteji baɗɗi ñande 29 lewru juin toon to Mauritanie e konngol makko kanko Mohamed Salim Ould Marzou ko kanko woni ministre des affaires étrangères mo Mauritanie ko kanko woni ministre kadi gadan puɗɗiɗo giɗiɗo nanngude konngol caggal nde woteji mbaɗi toon dokkuɗo woteji dokkuɗi hono kanko garduɗo leydi Mohamed Cheikh Ghazouani dokkuɗo ɗum victoire e nder konngudde o haali enen ko ɓuri hewde ko haali ko wi wonde ko ɓuri hewde parti ji ɗi fof ene wayno ardiɓe ɗumen walla candidat ji fof kañumen fof jaaɓi wonde woteji ɗi e résultat ji no mbayni ko gonga haydi candidat goto ɗum noon ene wayno wiyata ko Biram Dawul Abedi e nder ko haali ko wi wonde ko waɗi wi noon ko sibabude ko e nderde nde woteji jaltidi en nde ɓe jaltini kamɓe kala ko wiyete en bulletin ngaji walla kala ko wiyete rapport aji baɗaɗi signinaɗi taw ko candidat ji mabɓe kamɓe laamu e candidat ji kadi ɗi fof représentant ji mum ciñini ene wayno kadi delle dokkonoɗo en hay goto e mabɓe kamɓe ɗiɗon candidat ji arani wullitade wi wonde ko résultat ji ɗi jogui ɗi walla ɗi yiiɗi wona résultat ji ɗi gonɗi poɗɗi wonde e ɗum waɗi donc wullitade ɗum to conseil constitutionnel oye ɗum ɗo fof en firti wonde ko ene wayno ko woteji ɗi dewi lawol e wiide makko kadi o wi wonde ko ɗum ɗo fof seedantagal muɗum ko yimɓe wonnoɓe toon taw ko yimɓe jeeyaɓe caggal leydi taw ko observateur uji mbiyete mbawi kañumen koyemen teskirade woteji ɗi no jaari ni en jaari kono koye lawol leergol e kadi ala guyka gonka hen ala kadi caɗele baɗɗe hen ko wawi wonde fof wi wonde ko caggal woteji ɗi caɗele mbaɗin toon surtout yen seppoji mbaɗi waɗi caɗele toon to Nouakchott en Nouadhibou e surtout kadi waɗi caɗele continue ha toon to kayɗe ha yimɓe kono wiye yimɓe tato maayi hen ɗum noon ko toon to kayɗe ko wawi wonde fof wi wonde ko yimɓe heeɓa kadi nangganoma taw ko citoyen ji murtanaɓe nangganoma kono ene wayno ko kamɓe fof ministre de l' intérieur yamirino yooɓe goppu hono ministre de l' intérieur biyeteɗo donc o ali hen o wi yimɓe heeɓe nangganoɓe hen kono e nder communiqué jaltuɗo gummi toon to ministére de l' intérieur taw kadi ardi ɗum ko Ahmed Ould Mohamed Lemine e nder communiqué ɓe kaali mbi wonde ko yimɓe nangganoɓe fof ene wayno jamirama yo goppe ha heddi wonde étranger ji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères o wi wonde ko oɗo saha joni ene wayde ko gueɗe bannoɗe hitande ujunnaji 2019 ko ɗen tan gueɗe batti ko wawi wonde fof ene wayni ko tumnade kadi konngol makko kanko ministre des affaires étrangères o wi wonde ko laamu ngu ene wawi ene continue ha hande jabde wonde ko wiyete dialogue o kadi ko hunde wawde wallude leydi yaade yeeso ko wawi wonde fof ene wi wonde ko oɗo saha joni saha gonaɗo ene wayno ko hande ɓe jiyani caɗele partuɗe ɗi no wotoji ɓe namdimo kadi kamɓe Jeune Afrique ɓe mbi wonde so tawi résultat ji kollino wonde ko kanko Mohamed Cheikh Ghazouani ko kanko gagna est ce que omo rokkane so woteji o wi ko absolument so tawi ko kanko gagnano kanko hoore makko o arano ɗon o félicite o yetta gagniɗo kono noon ene wayno ko tumnade seni ko haali e tumnade kadi conseil constitutionnel ko holli ono kanko Mohamed Cheikh Ghazouani ko kanko gagni ɓe namdimo kadi o mbi wonde ko ene wayno ko Biram Da Abedi kañum hoorum haali wi wonde ko hen kenono 1,500 e yimɓe supporteur uji mum koko nangga o wi événement ji baɗɗi e caggal nde 1er juillet ɗumle ko événement ji gandaji partout kono e nder communiqué ministére mum l' intérieur mo haali wawino hollude wonde ko kala nangganoɓe sibabude ɗiɗon événement ji ene wayno gaccitama o ko wiyete nanggugol ngol ko hen saji ko wayno so tawi won caɗele baɗɗe kala yimɓe pottaɓe hen moftoye pour tan deñude ngal ɗon leegal walla deñude haqqillaji e surtout en taw ɓeɗon kutorto koko wiyete doole ko mbiyata violence ko wawi wonde fof ene woni kanko ministre de l' intérieur o wi oɗo saha joni ene wayno ko yiyani hankkadi caɗele poɗɗe wadde ko fate ɗiɗo woteji donc ɗum waɗi janggo so tawi Allah jaaɓi dimanche hawnaki mamin mbawa kadi artirde jewte baɗanoɗe ko fate ɗiɗo woteji bannoɗe toon to Mauritanie taw ko Pindi TV wanno ɗum donc min batti ɗum e WhatsApp pour beele yimɓe heddotoɓe radio Juwol Sare mbawa andude situation gonɗo to Mauritanie ko fate politique ko fate ɗiɗo woteji no jaari
international tonto Sénégal en wayno ko kanko président keso on Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko oɗo saha joni en wayno ko gouvernement mo Sénégal ene foti ruttade ƴeewa ko fate e caɗele gonɗe oɗo saha joni ko fate kodki e ɗum noon ko teskirade tan e tumnade kadi journal o no haalir ni wonde ko tuggi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ha ujunaji ɗiɗi sappo e nayyi ko fate luwayeji ɗum noon ko yimɓe luwoɓe galleji ɓe goni walla ko logement ji koye noon en wayno prix ji muɗum monti kene wona 256%. ɗum noon ko tumnade kadi e gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe gouvernement ɓe dokki ɗum noon wi wonde ko woni oɗo saha joni dañde logement ji toon to Sénégal ko hunde sattude tinde Dakar en wayno ko leyɗele kewɗe ene jiiɗi noddude étudiant ji men toon en wayno oɗo saha joni nokkuji ɗo wona wodani toon to Dakar kono en wayno ko pelle kewɗe ɗe goodi toon taw ko pelle tuppiti ko pelle ɓe ganduɗa ɓeɗo joom galleji en pour holno luwayeji hono galleji men luura e kala pelle goɗɗe kadi surtout henna ko yimɓe kadi ƴeewoɓe ɗo luwi kañumen koye mo holno no prix ji ɗi gustira ɗum ɗo fof ene wayno ko laamu ngu ñagama yo wat hen peeje mum pour beela ha oɗon situation wa réglade ko caɗele mawde toon to Dakar dañde surtout henna ko fate nokku ɗo wawi wonede taw ko nokku mo tiiɗani ko ɗum waɗi Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko oɗo saha joni gouvernement yo huccitin yo wattu haqqille muɗum e maade nokkuji taw ko nokkuji ko wiyete hen logement ji sociaux ji e kadi gueɗe peeje ɗe ganduɗa ɗe wawi wadde pour ha ɓusta luwayeji ɗi henna toon to Sénégal par ce que luwayeji ɗi henna ko teskirade gouvernement ɗiɗo duuɓi nogas ko luwaye koko continue tan hitande fof no ɓeydo cherte cakkittortoɗen habaruji men ko toon to Burkina Faso e tumnade kadi ko radio France international emi won pelle gonɗe toon taw ko pelle tuppiɗi ko fate jayde hankagal e no wayno oɗo saha joni mbawi wadde seppoji men ɗum noon ko pour hollude météo mumen saabu won journaliste goto liggotonoɗo e radio biyeteɗo radio Oméga nanguede ɗum noon ne wayno ko mbi wonde ko oɗo journaliste biyete Alain Traoré gandiraɗo kadi Alain kañum hoɗum ko dande muɗum welde andade e radio Oméga kañum ko hoore mum koko nanga mbi wonde o nanga ko ñande 13 lewru juillet ɗum noon ko samedi ɓennuɗo o nanga e kadi nanguima ko yimɓe dadiɓe ɓorniɓe teniji kañumen koyum kadi jogui kaɓirɗe perlaji ɓe noon en wayno ko guila nde o nangade ɓe anda ko holto woni kanko oɗo nanga donc en wayno ko oɗo saha joni ko kulol kadi e surtout yen wonande kamɓe journaliste ji woni toon hay goto men hankkadi ala droit wadde ligguey muɗum tan ko journaliste e tumnade kadi habaruji gumiri to radio France international yimɓe hewɓe jalti toon to wuuro wiyeten ko Djibo ɗum noon ko sibabunde kañumen koye men wasde jogade kisal e oɗo saha joni e surtout kadi wuuro wongo Djibo e surtout noɓe mbiri ni wuuro wongo Djibo wuuro wongo kene wona 200 kilométre hakkude banggue rewo Ouagadougou e mbi wonde ko ngoɗo wuuro en wayno ko ala fof ko wawi yettade toon donc kala laabi balloji marchandise nade toon walla gueɗe jaltude wuuro ngo ene wayno laabi ɗi fof guddade e ɗum noon ne wayno ko seppoji ñalli toon hande oɗo ñalawma pour wawde hollude laamu ngu kamɓe toon to Djibo ɓe beltaki e kadi ɓe ngala ko wiyete kisal donc sécurité mabɓe ne manque ko way noon ɓe mbi noon e nder konngol no ɓe kalno ɓe mbi wonde ko ɓe waɗiɓe yaltude ko pour haaldude pour werlade konngol e kanko capitaine Traoré ay wonde e wayno ko ɓe beltaki ɗum noon ko ɗum woni kanko goto manifestant haali ɗum noon no mbirni wande ko ɓe ngala gurdam ne tiiɗi toon kisal wodani sécurité ala e gueɗe mbaɗe noon tumnade kadi habaruji gomri toon kono o wi wande ko haysinde ɓe continue ɓe nodde hono laamu ngu walliɓe ne wayno ko groupe jihadiste waɗi woni ko ɓe continue ne ngara toujours hella yimɓe wonɓe ɗeɗo e ngoɗo wuuro surtout e kadi koto jalta taw kadi hay laamu wawani notade kamɓe manifestant noɓe ɓe kaali ɗum jihadi wat boniyankoɓe mbaɗa toon ko moƴƴani mabɓe kamɓe yimɓe wonɓe toon ngoɗo wuuro e kadi ne wayno ko laamu ngu no welsodiri walludeɓe e kisal mabɓe ni ɗum kadi ko hunde moƴƴani ɗum noon mbi wonde ko laamu ngu ne foti wattude haqqille muɗum e wawde wallude
cité aji gonɗo son to Djibo ɗum noon ko kamɓe manifestannoɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sa ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftindon tan hannde ko aset no gas lewru juillet hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam ha jankara on jarama.